kada taƴa ko jibinaɓe taƴa kañumen taƴamtuma kañumen taƴamtuma wonko edi dewgal ngal kañumen taƴamtuma ni ko an gollat jaaha gartira e nder galle soko dawdi gesi guile no wiyete jabbuɗi en ha coña kurnoɗa ha coña gartira e wuuro a ala hen kaɗa taƴa sana jibnaɗo ma o taƴantuma kazalika mawna e ɗum kadi ha jonta aɗa waɗa dewgal ka cuɓantere kadi ko hen keddoɗɗa ɓiɗɗo debbo kadi ko hen heddoto hanki ko ɗum wodno kadi wonko wodno ko heewi hanki hande ala en heddi wonɗo heddi seeɗa guile dewle men adan an ɓiɗɗo gorko sa suɓanama ya galle kawma kaari ƴettiya kalken waɗe hen ko jibinama mbaɗa sa adde galle kadi en sayni gila jomum ɗo jibinteɗo o tan so jibinama tan haɓɓane tekkel haɓɓane tekkel ɗum sa adde galle kadi ko konngol bamma konngol jibinaɗo ma yahade ɓiɗɗo debbo ay konngol jinnaɗo ngol ummi koye konngol allah allah wi wa qada rabbuka alla tabudu illa iya wa bil walidayni ihsanan on saha allah wi ko ala poɗɗo rewede dow leydi sowona kañum ɗiggane jinnaɓe won joni noon sukaɓe hande ɓe ko joguiɓe ko ɗanniɓe ko finɓe anani ɓe joni noon ceerno Saydou min mbeɗe yafam seeɗa bokat mbeɗe jogui namdal fade Saydou Sall joni onon no mbiɗa ni sukaɓeɓe poti tan ko accede jaaha cuɓano koye men est ce que so tawi on gaccama on cuɓanima koye men a ari mo gadduɗa o ɗoftaki mbiɗon joni c' est à dire so tawi joni ya acce cuɓanoyɗa hoore ma so ari mbiɗa ko fotani ɗoftade jimnanma saabu woni hen en jii mbiyata ko min joom suudam ardani ɗo wonde mbindan hay goto te an noon a yejjiti yummani wonno mbindanma ene ñamminma e wonnuma ha mbawɗa wadde hunde gara noon gadda debbo mbiya wonta mbindanimma ay ɗon tan ma jabade ay cuɓugol ngol cuɓanto koye mabɓe ngol rewani lawol saabu nden nde coynoɗa ƴam ma doga coynoɗa ese doga oɗon wona mo cuɓiɗa ar hawre mum beddo ɗo cirde sur moɗon jogui jaganawuji ɗiɗi oɗon jeeɓa télévision goto moon foni men bo goɗɗo on ene ɓuuco ne ɓurno eɓe ɗum to e ga jiiɗa ceerno bandiraɓe kaale ɗo joni matam aɗon jiɗɗon ko jomum so ari ƴewanno ɓornoto ƴewanno ƴaɓɓirte oɗon jaada goto foti liƴƴito oɗon jaada e auto moɗon jojo foto ɓuuco ɗum aɗa suguma ndun ɓuura soda ɗum lati wona ko oɗon ɗam ɗon gurdam jiɗɗon hande ɗam koye wona ɗam men sabu kadi enen gandi kadi cuddiɗo wiya waɗi ɗum hen cuddiɗo ko kompu so woni kompu joni ka hen mbawata ɗum jagguiri no poɗɗa ɗum jagguiri ni sa a humpiraki ɗum kompu joni ka ene foof ko humpuma ewa nda noon joni wonti darogal tan ne jiiɗa ko fonno suudede foof ene waɗe bool ha jiiya ɗum hanti natti wadde fe ƴameteɗo so waali galle e ƴamowo ɗum so yeehi watti arde lawƴano esiraɗo kaaƴe yaltire ɓimno yaade e muɗum ɗam ɗon ngal ɗo ƴamal hande hawnimo no feewi nden so tawa a ƴami cukalel a sodanta ɗum paɗe jinnaɓe jaɓatan ƴamma sodanma paɗe ɓe jaɓatano sodanma kala ko ɓuuri lati hen par ce que wiyete ko ɗum ɗon ene bonna ƴama kono hande gandanɗa fof ko sodanoy ɗum ponduji jaadon crémaji paɗe aɗa wiya ɗeɗo paɗe ene soowi ɗeɗo sa ɓorni ɗum ene yaade pantalon naggam ene yaade zip naggam cooda crème ɓurɗo fof wuurde walla ɓurɗo wawde wojjinde lati marque totta joomum ɗum ɗon nden wiyatno ko ene bonna so hayso dewgal waɗi hen ɓooyata a sodani ƴamma paɗe hayso dewgal waɗi ɓooyata hande ko an yatta e joomum aɗa sugano ɗum paɗe ɓurɗo towde ɓurɗo yadde oɗo pantalon ɓurɗo yadde oɗo zip ɗum holno ƴami holno dewle ɗe ɓuuri par ce que mawɓe meɗen nden kala ko kaɗi ene yoɓire ñamade ene foti rentede kono hannde koɓe katno ko fof hannde ko ɗum ɗon mbatta mais ay hannde ko phénomène de la société ay nden par ce que yimɓe jaltano ɗum waɗi desdire koye mumen jaltano par ce que sukaɓe mbaɗira wiyata tan mbaɗira mais ko guesse gonno ayi yimɓe sukaɓe fof jibinaɓe fof ko guesse fayi ko aada men on wona mais avec l'ouverture, avec le phénomène de la société. Mais le problème, mbeɗenga gaynani mais mbeɗenga gaynani kono hanki mbinɗa so hanki joguiɗen guese
kono hannde kay ngala hannde ngala gese hannde hay sala gese no ngoodi ni yimɓe kay nden jaltanno reɓe ƴoogoyani teenoya anne kadi ƴoogoya teenoya tawa ka ƴam kono nden debbo suusa yettadema ni nden hay sa yiɗi neɗɗo ko ma ndela goɗɗo salmina ɗum joni ko téléphone ma joguiɗa ko auto ma joguiɗa sa lamtoɗa galle mon sa rampoɗoya ɗum dewgal walla hay sa salmini o yeesimo bam tawi ko haala ko gonga c'est vrai nden ƴame ɗe a yiɗat gara teddinira jinnaɗo ma teddinira yumma walla teddinira bamma e yumma e bamma ndewna ɗum to foti rewde ɗo ha yetto to foti yettade ɗo donc so yettima ɗon rewne kadi to foti rewde ɗo so woni ene haasi ene joga jorta en général yahat to woɗɗi kadi so jibinama yaltinat hen gueɗe ko waɗi barke hen ainsi tra mais hande c'est vrai général holko bonni hen e gueɗe ɗiɗi premier namdal mbeɗa jogui namdal ɗum namdoton ɗum ko ceerno Yaya haw jatto men hen e deuxiéme o kadi mbeɗa yiɗi par ce que no mbiruɗen dewgal adam ma rewne to foti rewne donc so woni deeƴa par ce que joni c'est vrai ko gonga sa ari aɗa ƴama e tout aɗa oppide e jomum aɗa yewtude e mum aɗa fijje mum aɗa yaada e mum to welma aɗa soodan ɗum ɗe paɗe walla o parfum o ɗum ɗo kadi e hay ko wawi mais suwa wonde debbo ma mais ko jiɗɗa yafom seeɗa jogui e yafom seeɗa jogui sa wetinima kilom cuwannade ko fono nane ɗen jawtuɗi ko ƴattoje jennade wala ɗon no kawruɗa e mum lawol fof noon jawtoɗa ɗum ala goni mbaɗa so yalta dugde gonga weɗi Allah minen komin sukaɓe min yonto joni emin naati e dingiral min gandi woni e nder dingiral ngal ayi ko mawɓe ɓe mbi ko gonga neɗɗo sa rewanto poɗɗa rew tan ma rewta fotani rewde sa jottodiri e debbo on gandotiri a andi dow mum ha less mum andi dow ma ha less ma andu on hay so janggo e jaam so hunde haɓɓama ɗon so yawari woni ɗon continue ha abada par ce que hankkadi hoolare diwi gueɗe kewɗe diwi hen hay respect moƴƴo woni manque e ɗum fof waadi ni Allah ni waɗa kadi des fois kadi jaadon ɗeɗo fof kadi continue on yaha ha feewa ɗum hen kono kam koɓe jiyata hol cosanuji kono hol cosanuji men kewɗi ɗi bersidi ɗen par ce que ay nden aɗa wiye wata jooɗo e nduɗo wowru sa joni hay sinno ko bida ko bida mawɓe men nanguno donc ko nanguɗo bida fof bida nanggat ɗum eyyi ɗum noon e waadi noon ko wayni so holko mawɓe dentinta yimɓe ɓe poti renkade e konngol gongol ngol ceerno minnen kadi jinminan posé question e société joni men o mo jiwɗa joni société holno paamirɗa e kadi holno consirta e mawɓe ɓe ha won hen mbawa yaade noon saabu sa ummima ɗo joni aɗa yaha aɗa ƴamoya cukalel joni won galleji kewɗi walla hol mawɓe kewɓe natti wallude par ce que sa ummima ka ɓi kaari jinnaɗo ma o ƴewani mo wima yaya tel galle kaari sa ari aɗa ƴeewa ɗon debbo des trucs comme ça jinnomi ko lubbana ɗum ɗon c'est ko holno mawɓe par ce que en général wone mabɓe ɗe mballa wone mabɓe ɓe to tan ko dirtinde ayi Bocar oɗon aduna ene wonno ala fof mo wallaka e saahaji jawtuɗi ala babiraɗo walla yummiraɗo mo wallano ko no kaliten ɗo joni heddi noon ko oɗo saaha ko yimɓe ɓe natti wonde ɓen ɓiɓɓe hande goto fof mawnude hoore mum mawnude idée mum mawnude miijo mum babiraɓe heddiɓe won heddiɓe hande e nder Fouta won babiraɓe hande heddiɓe e nder Fouta nanɗon ɓiɓɓe mumen ha hande cuusa ƴamoyde ko kañumen dokka ɗumen ɗin galleji nan ɗo goodi tawata ko bamma ko kilifa ko lamɗo walla ko ceerno walla ko galo walla ko sañtaɗiyanke mawɗo a suusa serde debbo a suusa ƴamoyde ko ma gara kalda e mumen ɓe kalanma ɓe mbima ɗo ne woodi sa tawi ɗon ne seɓori ene moƴƴi so tawi a seɓorani wooda annen idée mo kalonɗa ɗum hankkadi eɓe batti hettade aɗana ala hettade aɗan kay ka jooɗo tan hen sahaji ha garta tawa aɗa jofnana debbo ewa ɗum ɗon fof ne woodi cukalel jibinteno hamɓe tekkere wiya ko an rokka a suusa salade ene mawna aɗa mawna aɗa yiya kerse ne ngoodi so hawre so esene ara doga ɗum walla ni so a yi kala ko fati galle mumen tenunaya ɗumen balloya ɗumen demal on saha no mbiruɗa ni ɗum ɗon ne woodi ewa ɗum ɗon noon e ɗiɗo sahaji waylitimo suwaɓe gaari ɓe janggi babiraɓe ɓe janggano gande ɗe ɓe janggi ɗe sa yi ɗum seeri tan ko jangde français nde addi ɗeɗo gueɗe fof e diwan men he nde yimɓe jooɗi ene kofi
ene mbaɗa basi mimaraka en ndewa gese ne garta ene gandi yumma ne gande baba ne guurde mum goto hen fof wiyete ko sa reeni qur'an min dokkuma debbo goto fof yiɗa ko yaade reena qur'an arta ñande artinde kaari adde waɗe mawluda ko noon wonirno heddiɓe ɓe gona ɗum ɓe hay sano ɗammi ƴeewten ko simisile tuubayel garti tawat hankkadi ko jeeri remama ha moƴƴi walla waalo dañama gawri yimɓe noon jaaha tintine so tintinama noon e wooda nelaɓe ñeeño yaada e mabɓe jeeya galle kaari e yummiraɓe tedduɓe ɓe ganduɗa meeɗani suutade nawe galle kaari en mbiya ha minen de komin garɗo hen ñaagade ɓinguel ma bamum kaari neli min bamum kaari neli min joni noon ɓe jaaɓa aha haadi ko ɓen gaari kay alhamdulillah rabbil alamin kay min mbawa dañde ɓuuri so dañi toon ɗo dañi galle makko o wiya ha minen kay min ɗo ko wonde galle makko wonde koɓe gaddi so temen ɗiɗi so temen nayyi ɓe mbiya ɗum woni ñumbordi ɓe garta ga ɓe kaala moƴƴere hankkadi nini fuɗɗima dareɗe hankkadi so gorko o nodde wiya ha min dañanima kaari joni noon hankkadi heddone fewje so tawi dewgal koye lewru so hitani hankkadi ne jiiya goto fof tintine dewgal nana waɗa ɓe gadda ballude ɓe gadda gaweje ɓe gadda maaroji ɓe dakka kodde ɓe gadda wutteji ɓe gadda leece ɓe gadda uluɗe ene ñeɗuɗen hay lawɓe meɗen nden ene gadda boom ine mbadda hen saabu ko participation saabu hay sanno dokka ko ɓuuri ɗum ene jogui yeynoɓe jeyna kumal waɗe hen sahaji nokkuji keddiɗi so tawi wiyama joni jomum resete ko ɗo e balɗe sappo hankkadi ɓeɗo gone morade ɓeɗo gone fuuɗade ɗo neɗɗo wonno fof artana ɗum lenggi fiya waala yimede ha wiyata anani ko noon woruno ewa so tawi debbo o ñande artande ko giɗiɗami jahata pewnon gorko o suudu pewnon ɗum caali pewnon ɗum tarode mbattoon jomum kiiri anani hankkadi ni ñeeñɓe heddiɓe fof gaari debbo no wonde sohla mum e yumma no wonde sohla baba no wonde sohla guelɗo cuhlel jogugel resede yiyade ko cukalel ko ɗum woni probléme mabɓe ɓe toone ene jogui nde ɗon hoolare hoto cukalel ngel arde tawa wona kono kadi ɓe jiiɗa ɓiɗɗo one kadi mi on ñalawma ara tawa wawa wonde gorko saabu ko noon wonno adunaji ɗi hankkadi ne heddo goto fof ne kulol ɓe gani kuli e ɓe gani goni ene kuli ɓe ga guitte ga gadde ndendine oɗon jamma yiiɗaɓe gara lifto gara namdo boomi ɗi mbiyama dokke hujjaji ewa sowona ɗum cuuɗoya jomajo ewa jooɗo ga haalaji kaale ha gasa taw puccini mbaɗa walla sagataɓe ne jooɗi ɓe towma ɓe dogde makko ɓeɗo ndewa hen nder lokkaɗi ko noon wonno aada o so on jamma ari hankkadi ñeñɓe takkiɓe ɗon ɓe takko ɗon ha wiyata wenɗo ko anani ha wiyata wenɗo ko so tawi debbo tawmo ne dañi sago mum on sako fidel fellata walla ɓe gona honngude kore ode rewani biscuit ode rewani tanggal ode rewani surgaji anani yummo ga welto ɓe tini hankkadi ɓe beltima yumma ba fof gandi mbawi fofde ɓe gani hankkadi mbawi fof ne gandi yumen timmi sagat ewa sehil debbo gorko o noon hen sahaji ne woodi rewɓe joguinoɓe sehilaɓe tawa tan wiya joni on Bocar Camara ko sehil kaari taw ko debbo ne anda no dingal waɗirta ni so sukaɓe ɓe jeeyi piƴoyi Bocar koye makko tan watti yitere wona cukuragal noppi moɗon kono ko wattu ko sehil makko kanko wupandamo kanko ƴogandamo so wonɗo cuulel ngel wiye kanko watta mum haqqille kanko renata ngel woɓɓe ota goto moom mem kanko ne o anda memde ɗo joni ɗiɗo cuuɗi ɗi jiiɗa joni sukaɓe ɓeɗo ɗanotoɓe ne garta mbaɗa cuuɗi mumen leece mbaɗa hen jaganawuji ɗiɗi nden ko suudu fedde wonatno jaganawuji ɗi holko mbaddata hen anani cuuɗel ara naati nder galle guila subaka yummane laara baba laara haalata wona toon ha hiira yalta janggo so hiiri jaaha ɓe jaltina ɓe kiiroyaga walla ɓe jaahaga ɓe ƴeewoya sinema ɗiɗon adunaji enen en gandan ɗum eyyi ko ɗum ɗo woni ko ɓuuri e kadi ko suɓano toon ko hunde wande fayida ɓiɗɗo so ari so tawi tawamo Allah reeni ɗum aɗa so tawi tawama Allah reeni ɗum hankkadi ko teddugal e nder galle he kañum rokkete foof kañum woni ɓiɗɗo galle wontata ko afa oga galle kala ko woni e nder galle hankkadi ko hirani watte koye jungo mum anani ko kañum unata kañum ƴogata kañum waɗata hunde foof hay sanno heddi ɓe ne mbaɗa ɗumen hankkadi kañum jeeyi galle o ko noon Amasi won ko mbiɗa jokke ɗon tan jinmi ɓeydude seeɗa fofɗaɓe feɗenima kadi nden ɓiɗɗo debbo san ara hurtade e yiƴƴiraɓe makko ɓe ene waɗi kinde hen hinde foof wonɓe heedata suku debbo mo arde soko tawi suku debbo ko toroɗo ma yo arde ñeeñ o arde korɗo o arde so wat ko gawɗo hen goto foof wonko sarwatam so yeehi ko seɓe nayyi seɓe joyo kanko e damboɓe makko rewɓe ɗum woni takateji walla ko ɓiye ko damboɓe tan mbiyete damboɓe noon waɗi kadi jewto tan on ɗon ko takkiɗon taw ko bandi mo jiidi jiijam makko eyyi so ari kadi même chose gorko makko mo tawoyto kadi même chose
tawat ko yimɓe mum batuli o carowo arayo minen bismotoɓe yewtoɓe e sarwoɓe même chose que